jamgeno waali fini weeti men ñande Naasaande nayi Bowte ujune 225 ina hawri e 12 dew hoddare 1497 fergo coñce he taarindi Fuuta Tooro nden neɗɗo arata ceɗɗo ma pullo gaynaako ma cubballo o wontatno ɗum e fawaade e jikku makko baawal makko ma e taarindi makko gonka maccungaago ala fof ɗo fawino wonde maccude fawino ko e batte golwole eɗen tesko hande maccungaago e ngallunka gonti hinde no kinɗe keddiɗe ɗe ni hinde heewde yimɓe nde ɓesngu mum hedditori jiyaago elle ella walla si donaɗo windande nde ina jokki kuɗol Ibrahima Moukhtar Sarr ɓokki sarankoɓe jarama Dia Seydou Mamadou Tiguine Fatmata Huudu Simo Beelinaɓe Sawdatu Ibrahima Tall mo Dancaaɗi Aissata Amadou Ndiaye mo Sinthiou Jam Jooro Maymoun Oumar Diallo mo Helenge Ba Saydou Alsane mo Mulli Fulɓe Mamadou Amadou Ba mo Kucala e Koddo Joob mo Makama ko mballita ko cangel ci walli Duguba Saare Nayere ngo luggere manna luggere yooli laana yoolori kuy Hamadi Manna Samba mo Jaara jarama ardorde Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñalani dar hen